Fatoumata Sisawane. Yamde sappo e tati fawi silmaji sappo Mali yemberen e nder Guinée ko wakati goto ni ko fewndi yam sukru e nder Côte d'Ivoire on salminama musidɓe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde alarba ñande e nogay e jeego en yewtay hande ko yowiti e nanodire hakkude pelle e kuliyankoɓe e ardiɓe leyɗe ngam heɓude jaam e nder leydi maɓɓe wano Mauritanie gilay hitande ujune ɗiɗi e jeeɗiɗi beele yewtere hakkude laamu e pelle e kuliyankoɓe ko feere ngam laatingol jaam e nder leydi si tawi ko eyo holko saabi laamuji leyɗe e goɗɗe yeru Mali wawali hutorde wano nde feere ngam okkude miijoji moɗon e dow kañum lefongol rewro gonka ka kowal temeɗɗe ɗiɗi e nogay e goo capanɗe jeeɗiɗi e jeego temeɗɗe jeego e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeetati. Landal handen. Namde heɗiyankoɓe meɗen kono haray ado en tottude heɗiyankojo konngol ngol waɗano en namdal ngal en salminay ko ɗon ka yewtere e docteur Mamadou Sow hertorɗon ndenagu immorde e Mauritanie woni ko jaɓɓiɗen ka yewtere meɗen docteur Mamadou Sow a salminama. Mi salmitima. Kono woni ren wontida ya jaɓɓoɗen heɗiyankojo meɗen aran noon ko jooɗiɗo Gambia no jogani en ɗo namde ɗiɗi Mamadou Lamine Diallo a salminama namde maɗa hino heɗa. Fatmata Sisawane a salminama. Landal aranal ngal ko hoolare honde yimɓe dogunoɓe fattoye nokku goo heɓi ha tawi hande ɓe wawi sifondirde e fedde Jenim ha ɓe suusa artude e koɗoli ka ɓe egguno. Landal ɗimmal ngal ko honɗum woni réaction laamu Mali ngun rewodiri e nde sifondirande ɓeeɗo yimɓe leydi kañumma e ɓeɓe ɓe sifodiri. Ɗa yafoɗa mi jaɓɓo heɗiyankojo meɗen jooɗiɗo Dakar ɗo ko Kalidou Ba a salminama Kalidou. A salminama Fatimata Sisawane aɗa nanami. Kono nam miɗo nandema ko a yiɗoɗo taskade kañum ngal nanodiral sifangal hakkude e hooreɓe kañum e gure e bankas e kuliyankoɓe e nokkure nden ngam kañum hoɗiyankoɓe ɓen yilto e gure maɓɓe e ɓawto duuɓi ko timmi jeeɗiɗi ko ɓe yalti. Eyyi ko noon tigui kamɓe dognoɓe soko tawi ɓe garti e gure maɓɓe min e jiiɗam ko hunde moƴƴere ngati soko tawi a heɓani ko jiɗɗa ƴettu ko keɓɗa ko artudeɓe ɗo ɓe konnoɗo ɓe mbadda jihadiyankoɓe he masalaha aduna ɗum ɓuuri moƴƴude e maɓɓe ngati aduna ko wela saaha metta saaha oɗo saaha hande Mali ene metti ene wawi ɗo yeeso seeɗa so Allah jaaɓi Mali wela ndeka noon artudeɓe ɓe jooɗo e gure maɓɓe ɓe mbadda masalaha e jihadiyankoɓe ɓuuri moƴƴude e maɓɓe e eggude tawa ala ɗo ɓe payi min nde ko ɗum ɗo woni he jiiɗam min